tawa njoddi mum no fanɗi haa. Wano jooni, Allah no jarribori wano menen woɓɓe amen gollidayɓe Arabu ɓen. Ɓe adda e projet ji, ɓe adda ɓe jon, rewna million ji, million ji e juuɗe ma. Ani no gasa ɓe adda, wano lewru nun tawa wano 500 millions, 800 millions, masalan, 1 milliard rewa e juuɗe maɗa fii darnugol juulirɗe, asugol koloyji, darnugol lekkol ji, yoɓugol awa, fonctionnaire ɓe maɓɓe sifan ɗum. Tawa njoddi ma ndi ɓurata wano 3 millions, 2 millions, 3 millions. Jooni no million ji, million ji no rewde e juuɗe ma. O wayna anti o ruccuɗo o yandi. Sina hulɗo Allah, sa yi mbuuɗi buy, sago ma kadi heɓa e buy. Ya yi'u buy, tawa a yonninora seeɗa ko wi'aɗa kon, ko si ko iman on harano towi, hano yotoy ka duule dow. Na ɗum on tigi ñeeñinay ko ɗon woɓɓe aɗa taƴa tokka, taƴa tokka haa ɓuran ɗum feeña, taƴa ronka heɓde ka tokka. Ɓeyna ɗon ka awa men ittima. Ɗum ɗon no e gollo ɓen kadi hoore mum, secrétaire ɓe ƴettaaɓe ma comptabilité ɓe ƴettaaɓe. Iɓe reeni ko woni e naatude ko no ɗuuɗi. Patron on no wuddi. Ko jonnata kon ko seeɗa. No gasa kanko comptabilité, wonɗo ka comptable jon mo janngi moƴƴi ko diplômé mo anndi pijirin no taƴirte chiffre ji no gerdete haa ɗum ronka faamaade. Gasa ko heewi kon patron ɓe ngal no jarribote haɗa ɓe alaa ganndal. Ala ɗala ɓe ganndal okkora ɓe mbuuɗi. Ɓe ñeeñina, ɓe ne, ɗo ɓe anndata, ɓe waɗa e ma surfacturation ji, ma ɓe gerda ton, ɓe ɗumanno haa ɓe ɗumantinno. No hulɓini haa. Ko ɗum waɗi ɗo ka zakka. Lislaamu on wi'i kanko golloowo ton on, kan kadi yo jonne hay si ko galo. Arrabi'u nayaɓo on, al mu'allafatu qulubuhum. Ɓe ɓerɗe muɗum wona e wowneede. Ɓerɗe muɗum wona e wowtineede lislaamu on, wona ɓe multeede awa. Tigi, wona ɓe multeede. Ko homɓe woni ɓen? Wa hum, o wi ko ɓen, qawmun ko yimɓe, kuffarun heeferɓe. Yu'tawna hiɓe jonne, targhiban fil islami, ka rerɗingol ɓe, fiyo ɓe naatu kal islam. Ɗo kanko o wi ko heeferɓe tun. Kono ko selli kon, no jonne kadi, hay si ko julɓe, kono ɓe l'islam on fooraali ka ɓerɗe maɓɓe. Laaɗo men sallallahu alaihi wa sallam no jonnayno woɓɓe ɓe tawata ɓe anndira yiɗugol mbuuɗi haa feƴƴiti. Wala si ɓe jonnama ɓe welto, no l'islam o diina moƴa, diina hey, Allahu akbar. Si ɓe jonnaka, ha he, ha on ɗon l'islam, ɗum ko, min ɗo, min, mi famanali ɗum. In u'tu radu, wa in lam yu'taw idha hum yaskhatun. Si ɓe jonnama ɓe welto, si ɓe jonnaka, ara ɓe monike. Ano jonnano woɓɓe, ɓe andano, mo wari ɓe listi, ɓe anno ka ɓe ari o jonne, jonne, jonne. Ɓay non, Abubakar lontike, Abubakar kontini ɗum. Ɓa Umar lontike. Ɓe aroyno ɓe, ko nelaɗo jonnano ɓe ko Abubakar meɗen arani geɓal men ko inni geɓal honɗum. O wi, on tumati han l'islam ala doole. No meldude, no wadde campagne fi heɓugol yimɓe buy. Joni noon l'islam heɓi doole. Wallahi mi jonnata on sina kaafa. Kaafa. Jaɓon l'islam on wonnon ton. Hunde, koko wonani julɓen kon fof wonani on. Salo ɗon, mi taƴa dande nden. Lanni, ɗum ɗon uddi, kanko o fermi few. Ko ɗum waɗi, karama ko ɓe no yeddondiri, enen ngal geɓal haa jooni no lutti. Kan no lannino ko fewndo nun l'islamu lo'i. Ko on tumati ɓe ɗo jonneteno ke heferɓe goo, imma ko sabu bandiyagal maɓɓe, doole maɓɓe, hulɓinagol ɓe, ɓen ne jonnen ɓe haala waalo, daɗen bone maɓɓe. Ɓay ko heewi kon ka goro humma yaari wo gere iwrantama ɗon. Ma tanƴinama ɓe ɗo, iɓe, yani ko feeñi ko hiɓe waɗi ta'atuf el islam. Ko ɓe heferɓe yo, kono, hiɓe yiɗi julɓe ɓen. Ɓe baki julɓe ɓen. Ɓe jonne fii ɗum on tumaati. Jooni noon Islaam heɓii doole. Ko fii honɗum kadi melɗanta goɗɗo? Woɓɓe ni ɗum no lanni, c'est fini. Kono ko selli kon lannaali. Ko alhaali on ndaarete. Si julɓe ɓen yahoyi haa kadi ɓe wa'itoyi no ɓe wa'unoo noon law, fewndo ka fuɗɗagol Islaamu, ka lowugol. Heeferɓe ɓen heɓi doole hoore maɓɓe. Heeferɓe goo tawi no hulɓini ko si ɓe jonnaama goɗɗum ɓe deƴƴa. No sella jonnugol ɓe. Ano jooni, o waawi lonta ɗon ɗi mediyaaji goo, journaliste ɓe goo, ɓe wuli ɗenngal haa feƴƴiti. Kono si ɓe jonnaama seeɗa, ɓe fankay. Hadi ko jonnugol ɓe, ɓe fanka. Donc, ɓe waawa jonneede fii yo ɓe deƴƴu. Hara ɓe cukkaaki julɓe ɓen, cukkaaki Lislaam on, wiƴƴitagol ɗaɓɓita ayibaaji. Woɓɓe e maɓɓe, haray no, yani no ooñori ka Lislaam, haray hay sinaa ɓe julɓe, kono tawa ɓe wowla Lislaam ko moƴƴi, ɓe wowla yimɓe Lislaam ɓen, sembolji Lislaam ɗin ko moƴƴi. So an ɓen non kadi jonnugol ɓe, encourage ɓe e ɗum ɗon, haray ɗum kadi no moƴƴi. No e ɗum, ɓe tawata no jogii nufuuz, maanaa ko ka décision ji njani ɗin ƴettete ton, ko ton ɓe jeyaa. Fita ɓe ƴetta décision ton lorrayɗo julɓe ɓen, lorra Lislaam. Si ɓen non kadi melɗiraama jonnugol ɓe enveloppe, awa, inna ɗo, meɗen itti zakka ɗo, haray, ɗum ɗo haray onon kadi on wallitoray ka ɓeynguure, meɗen anndi position mon on telen par rapport l'islam e julɓe ɓen, haray meɗen weltori o moƴƴi, men nanno, awa ko defanduɗon kon ka parlement nokku kaari, e ko yaaɗon nokku kaari to conférence mo waɗɗon on ɗon, nanno ko wolɗunon kon fii julɓe ɓen ɗon, haray vraiment meɗen weltani on, sifano ɗum, jonna ɓe. Banu Adama, no Allah tagiri mo non, kala moƴƴiiɗo e makko, jo'ay ka ɓernde makko. Jubilal insanu ala hubbi man ahsana ilayhi. Neɗɗo no tagiraa non, o yiɗugol moƴƴiiɗo e makko. Haa jooni ɗum non lutti. Maanaa ko julɓe ɓe tawata Lislaamu on, ɓe naati ka Lislaamu, kono Lislaamu naataali haa hewtoy ka ɓerɗe moƴƴi, tabiti ton, feŋi haa moƴƴi. Ɓee ɗoo si hulaama bone maɓɓe, maa hulaama ta ɓe yaltu ka Lislaamu, si tawi ɓe jonnaama, tawi ɗum tabitinay ɓe ka Lislaamu, ɓe waawaa jonneede. E heeferɓe ɓen, ɓen ɗon no jogii catégorie ji, woɓɓe goo ko grand personnalité, haute personnalité, si tanƴinaama ɓee ɗoo, si ɓe naati ka Lislaam, ɗon haray buy naatoray ɗon. Savanɓe njanɗuɓe, lamɓe njanɗuɓe, e milliardaire ɓe maɓɓe, e lolluɓe artiste ɓe, ɓe tawata fuu no anndi. Sinnaama on ɗo naati hannde, naati ka Lislaam, machallah. Yani Michael Jackson no ɓe wi'ira non, kaw naati ka Lislaam. Yimɓe buy naatino sabu ɗum. Sifo no ɓen ɗin rumuusji, ɓe waawaa melɗireede Lislaam si so'aama wonde, no gasa sen jonni o jawdi tun, no gasa ka hetten mo, jonna hetten. No politicien ɓe watta non. Woɓɓe goo ko ɓe naadi sabu ka partiiji ko jawdi ndin. Ko ɗum woɓɓe convaincata ko feew si naa tammaaru ara. Ɓee ɗoo, hay si ko heeferɓe, ɓe waawaa jonneede. Ɗum ɗoo ko accidaa wi'aaka geɓal ngal, ngal fermaaka fes, no accidaa e fewjanoowo julɓe ɓen on fewndo ɗon. So o waɗi étude, o ndaari, o tawi ɓee ɗoo jonno on, arriqaabu ko daaɗe. Ko honɗum woni ɗen daaɗe? Wa huwa, ko woni riqaabu, ko arraqiiqu, ko jiyaaɗo, almu'minu, julɗo. Yushtara, himo soodee, wa yu'taqu, o rinɗinee, wa walaa'uhu, haray walaa'u makko on, lil muslimiina, ko julɓe ɓen fow jeyi. Jooni a yahi a tawi jiyaaɗo julɗo, goɗɗo no jeyi mo, no kurkude. Tentini si ko keefeero jeyi mo. No moƴƴi, ara lanɗaa mo ko ene, o, miɗo faalaa soodugol o e juuɗe ma. Joli yeeyataa mo? 50 millions. Terme alaa. Yaha, se alaa e laaɓuɗi 50 millions, kono e itti zakka 50 millions. Ƴetta on zakka naɓa jonna mo, inna hin, mi soodi. Ƴetta mo adda, inna e yahu. A rinɗinama fi Allah. Kono wala u makko haray ko hombo jemu. Ko an, ka ko julɓe ɓen fuu. Ɓay ko e zakka ittuɗa, kanko o wiɗo haray wala u makko on ko julɓe ɓen fuu jeyi. Si ko laaɓuɗi ma ɗin ittuɗa, haray wala u makko on ko an jeyi. Al wala'u liman a'taqa. Wala ko rinɗinɗo. Haala ɗuɗu kano e nder ɗon en ala e natude e muɗum, on détail ɗon. Honɗum woni wala'u? Ko fewjugol fi makko. On andi ko batte colonisation. No famorta noon, batte colonisation. Joni e leyɗe colonisat ɗen. Ay si ɓe inni ɓe men jonni on indépendance. Kono haray ha joni ni to e leydi kaari ko honɓe colonisnoɓe? Ko kaari en. Ko langue hombo woni ton officiel? Ko langue ɓen ɗon. Hay si goɗɗo ara e ɗon, si ko société, si ko leydi go faala huwondirde e maɓɓe, hare pourcentage colonisnoɓe ɓen no ton, ɗum no anda, no yewta no fotta ton, donc on jonna men 2,5%. Kala ko heɓoyi ton. Ɗum woni wala. Meɗen faala yaade e leydi mon ndi colonisno, no leydi kaariri, aray ko on ɗum maako ɗo e mum. No, ella ala, en wawa yaade. On ko batte curki colonisation o. E piiji boyi alano ton, yani naɓidal wonno ngal ngal. Fi kala joni o, si on tigi rinni jeyaɗo makko, ngo wiyata mo joni ar, ñallaɗo, waɗaɗo hunde kaari, kono haray toujours jeyaɗo on aray na, "Menen ɗo, meɗen weltano, meɗen andi ko onon jeyno men, on moƴƴino e amen, aray meɗen addani on ɗo saku maaro." Sifo wano ɗum. So o maayi kadi kanko jeyaɗo on, rinɗinaɗo on, tawi rinɗinɗo mo on no ɗon, ko kanko fewjoto fi makko, innata ko kaari e kaari lootata mo. Kaari e kaari kippinta mo ka gabru. Ko ni, e ni, e ni, e ni, ko woni o, haɓɓe, haɓɓe, rinɗino ɓen ɓe hewtaali taw. Yette bari ɓe jeyno ɓen ɓe hewtaali taw. Joni hara habboɗen taw. Ko suma ɓen hewti o, si ɗo ɗuman, en suusa wadde ɗo goɗɗum. En andi ko kamɓe rinɗini ɓe. Ɗum woni wala. Tayib. Joni noon, o ɗo jiyaaɗo. Kanko addi ɗo ko yawgol sooda mo, rinɗina. Se yayno en tawi o fuɗɗike. Kanko e jeyɗo mo, ɓe haldi joni yo sottito, o rinɗa. Oya inni mo adda e million 20. Honno wata ɗi yoɓirde? O ina, "Joni ko lewru ko million mi wawi yoɓude, lewru ko million, joni ko lebbi 20." Taw o yoɓi joni on lebbi 10. Yani o yoɓi feccere nde. No sella ka ƴetten zakka, jonnen mo ɗon fi o timmintinde ya feccere o hetto. Mbeɗa wo ko lutti. Woni ko feccere, woni ko tataɓal, woni ko sappaɓal. Ɗum kadi no sella. Yo Allah ara yaltingol kasalam mo ko ɓe no tawa e muɗum. Deteniɓe nangaɓe soka, tawa ko fi wano ñamale ma ɗuma. Si ko fi ñamale, no naatoyi ley ga wal gharimina. Si tawi ko piiji goɗɗi goo, ko masalan o barmi goɗɗo, ɓe inni ko ha sabakare o yoɓata, ma o goɗɗo accident, o bonni teral makko, ɓe inni ko a yoɓay ha sabakare, assurance, a marano assurance, a waɗa ɗum, a waɗa ɗum ɗa. Yalli on no kadi no ƴette. On noon si tawi ko baaso, o ƴettite sengo waasuɓe ɓen. Kono na sengo firrigaɓe. Na yo bandu ɗo o jonnirte ko bandu goɗɗo goo. Bandu miskino, miskino. Sadisu jeegaɓo on e jonneteɓe zakka ɓen, al gharimu ko ñawliɗo. Wa huwa ko wiyete ñawliɗo, man istadana ko ñawliɗo jawle yimɓe fi ghayri safahin harana njofoyagal, feƴƴintingol bonnere. Wala fasadin, wona fi kadi bone. Wala yajidu, o heɓaali noon wafa'an, kono timmintinnanamo e ñamaande nden. Aw yakunu ma'ahu ma hara no woodi, wondi e makko maalun jawdi bi iza'i daynihi, sera ko feppondiri e ñamaande makko nden. Kono si o yoɓii ɗum ɗon, o mari jawdi be embere ñamaande makko nden, kono feƴƴa. So ƴettiri o yoɓi ñamaande nden, ara e lanni o jooɗori ni. O ɗo, Oɗo no jonne zakka. Ndaare, o addi gaydi. Safa ko njofoyaagal. Bi maana ko ñawlagol waɗa e ɗuma, hollori, bonna. Jooni, ñawlo, jooni fii peera, inna mi waɗa e peera ɗo mo Alaji Saliou kañe ko waɗaali. Ñawlo yo ɗo jooni 50 millions, 100 millions. Yee, kaari, minen mi sikku no mara goɗɗum, kono, hee, ka haaju makko ɗo, ala, ko o luwoyta o ka ɗumanete toon, ko hôtel o luwoyto, mo, ko 12 millions, o waɗi fii on hôtel ɗon taw. Yee, Allahu akbar. Ɗum ko safaha, njofoyaagal. Si ko sabu ɗum o ñawlori, ta jonni mo zakka, accitu mo e aduna. Ɓay o fontaali guri makko ngin berka ngi hawrata ɗon, ngi seekoto. Fasad, bone, ko ñawlagol fii yeddirgol Allah. Ñawlo, tawa ɗin mbuuɗi ɗon, ko bone waɗirta ɗi. So on tigi ñawlike kadi fii waɗirgol bone, ɗon kadi nden ñamaande ɗon newnanta ittoɓe zakka ɓen yo ɓe jonnu mo zakka. Kono ko o ñawlori, ko laa budda. Ko o ne'ira ɓeynguure makko, maa ko o ñawndora, maa ko o ñawndira ɓeynguure makko, maa ko ko yoɓa location. Mon ko haaju dow mo tawata laa budda, feere alaa. O ñawlo non, o ronka heɓde ko yoɓira. O ɗo no waawa jonneede zakka on. Imma himo mari kanko e jawdi makko ndin tigi ko o yoɓira, kono so o yoɓi, yoɓiri ndin jawdi makko ndin ñamaande nden, huunde ɗutta ko wuura. Yo jonne, ma o mara fes, o ɗo kadi jonnete. Asaabi jeɗɗaɓo on, sabilullahi, ko laawol diina Allah. Wal muradu bihi, ko faanda ɗo laawol diina Allah, al jihadu, ko waɗugol jihaadi. Duunal hajji, hajju tawaaka toon dey. Naamti jooni miɗo faala yaade hajju. Mi heɓi ɗo, mi wersi kono njooɓa e huunde alaa. Ara e miɗo haa to njini ɗo e 1000 dollars ko mi yooɓo toon. On ɗo hajju ko jihaadi. Nelaaɗo maaki goy hajju ko jihaadi. Kono noon naangal dambugal ɗo. Naa ka dambugal zakkaaji ɗo. Ka dambugal baraaji. Hajju ngun ko jihaadi. Nden men Aisha o wiino, "Ah, Nelaaɗo, meɗen yii, meɗen nande ɓural ko wonɗa e wowlude kon fii ɓe wonɓe waɗde jihaadi. Enen menen kadi menen sonnaaɓe, men yahata men waɗa jihaadi, men wadda e mon ɗon jihaadi, men heɓa ngal ɓural ngal wonɗon e heɓude." Nelaaɗo maaki, "Ono jihaadi mon ndin, ko jihaadi ndi piiro aldaa e muɗum, mbarmindiro alaa e muɗum. Ɗum ko hajju e umra." Ɗon o wii ɗum jihaadi. Ko ɗum waɗi karmakooɓe goo ko sappo ɗum, karmakooɓe goo no inni nono, fii yaagol hajju kadi no waawi financeede zakkaaji ɗin fii yahugol hajju. Ƴetta zakkaaji maa ɗin, hajjindiroya goɗɗo. O inni o, ko selli kon, naa ɗum. A waawi noon ƴettugol ɗi jonna mo, kanko o ƴetta ɗi o hajjiroya. Ko heewi kon no nge yimɓe ɗon, ko noon ɓe hajjindiroyta ɗo yimɓe hara ko zakkaaji ɓe waɗi, kono ɓe wolantaa ɓe. Mi windi on hajju. Baba jaaraama. No gasa wonno, si a yetnoke mo, jooni ko zakkaaji, hino zakkaaji ɗin ɗo jooni, ko onon anndi, on hajjiroya ɗi ka on darnira ɗi darnugol juulirɗe, darnugol markazuuji, darnugol lekkolji franco-arabe, ani moƴƴereeji ɗin fof, ɓe naadi ɗo, o oye. Si miskinɓe no woodi, na ya ƴettuɗi darnira juulirde, ma darnira lekkol, ma darnira duɗal. Ko miskin ɓen jonnete. Si wonno miskino alaa fes, a heɓi zakka, a yaali faqir, a yaali miskin, a yaali amilu alayha, a yaali muallafatu qulubuhum, a yaali ñawliiɓe, a yaali jiyaaɓe haanaaɓe walliteede fii sottitagol. Ɗum ɗo fof a yaali. A yaali wonɓe waɗde jihaadi fi sabilillahi. A yii ka julde wona e darneede. Ɗum haray naɓu. Kono ko si ɗi nokkel ɗa alaa. No, est-ce que ɗi wona e hara ɗin ɗon fof alaa? Mi yawata. O wi, "Fa yudfa'u", no jonne zakka on, "lil ghazi", wonande honoowo, haɓoowo, "ghaniyan kana aw faqiran". Woni ko alɗuɗo o woni, maa ko o baaso, o jonnete mina sadaqati, immorde e zakkaaji ɗin. O jonne ɗum, ma yunfiquhu, ko o dépensorta, fi ghazwihi, e nder hare makko nden, ko voyage gol ka o yahi e haɓoygol ton, o jonne zakka on, o naɓora ton, o finansa. Maa ko acca ka ɓeynguure makko. Ɗum ɗo, oɗo o acciti golle makko ɗen fof, o jokki fii ɓantugol laawol diina Allah, waɗugol jihaade. Ara noon ko jihaade mo Lislaamu newni on de, wona jama hoy tun ko mooɓi ɗo no yaha waɗa atantaaji, na ɗum ɗon na konti jihaade ɗum. On tawi ko jihaade mo sharti mo fof timmi, on tigi winndaama o woni militeerijo. Oɗo o yahi ka front. O haray mo waawa jonneede ko dépensora ton maa ko acca ka ɓeynguure makko. Athaminu, jeertaɓo on, e sakkitiiɗo on, ibnu sabili, ko ɓiɗɗo laawol. Wonbo woni ɓeyna ɓii laawol, ɓiɗɗo laawol, wa huwa al musafiru al gharibu, on woni seteejo tuŋarankoojo. Seteejo iwɗo ka muuɗum, o iwi ka makko, o ari haa ka men ɗo. Himo faala feƴƴugol, kono njooɓa lanniri mo ɗo. O paanii ɗo, ɗo himo waawa jonneede ko hewtinoya mo ka o fokkiti ton. Maa ko haa ɗo o ari. O wi'i ko haa ɗo mi arno, kono fii instalagol ɗo, ko mi marno kon fof lanni. Mi waawi mo jonnude zakkaaji men ɗin ko heɓano instalora ɗo taw haa o lanna départude. O wi'i yu'ta, oɗo no jonne kono bi thalathati shurutin, ko shartiji tati. Sharti arano on, alla yakuna safaruhu fi ma'siyatin. Ko yo taw hara setoyaagal makko ngal wonaa fii yeddugol Allah o setori. Wonaa arɗo fii wujjugol, ma arɗo fii yargol beere, ma soodugol dorog, ma fii ko debbo o nani innde mum ga o ari fii yiidugol e on ɗon wadda e makko bonki. Ma na yaagol fii coupure de, taƴugol laawol. En tout cas, yaltugol makko wonaa sabu yahugol yedda Allah, na ɗum o yaltiri. Anndi, yaltugol fii yeddugol Allah e yeddoygol Allah ka yaltiɗon no serti. Si tawi anndi on ko fokkitani ko fii yeddugol Allah, on ɗon jonnataake. Si tawi ko o yalti ko waɗoygol ko dagi, kono ko harmi, o waɗoroyi toon ko harmi, on ɗon hatta o jonne. Ɗo woni sharti arano on. Ɗimmun ɗum, wa an yakuna faqiran bil mawdi'i alladhi huwa bihi, ko nde o wonata baaso, haa to jinɗo nokku ka o woni ɗon. Wa in kana ghaniyan bi baladihi, hay si noon ka leydi makko toon ko alɗuɗo. Ka leydi makko ko alɗuɗo, kono o ari haa ɗo, no faala feƴƴude, o paani ɗo. Mbuuɗi lanni fes, ma o wujjaama ɗo, ma ɗi majji. Ka makko mbuuɗi, mo jogii toon mbuuɗi. Kono hari law non transfert ala. So a acci mbuuɗi ɗin ka ma, a yahoy a paanoy nokku ngo, haray a heɓi golle. Kono hannde, transfert no woodi. Bankiiji ka, bankiiji ka nokkeeli fof. Si ko alɗuɗo ka makko, yo yeeto ɓe, yo noddu téléphone, o inna addane lan haa sawa ka lan nokku kaari. On ɗon haray no waawi wasayi mo alɗi ka nokkuure ka o woni ɗon. Woni sharti ɗimmo. Sharti tammo on, wa alla yajida man yusallifuhu. Hara o heɓaali kadi ñawloowo mo. Jooni si tawi ko o galo ka leydi makko, o ari haa ɗo mbuuɗi lanni, o heɓi ko ñawla mo. Mo tawata on ɗon o hettoya e mbuuɗi ko ñawli mo kon ka maɓɓe, o ɗo kontama ko galo hannde ka seɓi. Jooni o ari haa ɗo lanni, mbuuɗi lanni, o heɓi ɗo ko ñawla mo 100 millions. Fii yo si ɓe hootoyi ton o hettoya. Halas. Jooni o woni galo. Kono o heɓaali ko ñawla mo. Mbuuɗi ɗi wonɗi ka leydi makko ndi waawataa arde ɗon. Oɗo o paani, oɗo no haana jonneede zakka on. O wi, "Wa yusaddaqu idha da'a annahu ibnu sabili." Himo goongine si o nodditike wonde de kanko o seteejo. Si tawi no en hutitike, en landoto preuve. Kono si naa ɗum ka lasli, so ina, min ko mi koɗo, miɗo ari ɗo, miɗo faala feƴƴude. Kono, o en jooɓa on lanni, ma ɓe wujji lan, ma mbuuɗi majji, en goonginay mo. Si en yi'aali maande fenaande. So en yi'aali maande fenaande, na ɓe inen, awa, ko hombo woni seede ma? No gasa alhaali o hollay goy, no koɗo metta anndude. Imma ka haala, no gasa haala ka o wolta kan. Tigi anndinay en wonde o naa ɗo jooɗi. Ma tasarrufaatiji makko goɗɗi goo anndinay en naa ɗo o naa mo e leydi ndin ɗo. An ka en goonginay mo so o wi'i kanko ko o koɗo, en jaɓanay mo, maadaama maande fenaande feeñaali e hoore makko. Haray daroɗen wano ɗo, en torike Allah subhanahu wa ta'ala. Allah waɗa en ittooɓe zakka ɓe. Allah waɗa en ittooɓe zakka. Heɓuɓe jawdi ko zakka itte e mum, o walla en kadi haa itten. Wonɓe jaɓooɓe ɓen kadi, Allah okkorɓe ko ɓe jaɓa. Torki Allah, Allah faami en diina kan faamu sellu, arsiki en kadi gollitirgo jaɓanagol ne kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Lanndi ɗon jooni noon, ka jonnude goɗɗo zakka on, a yeesoto ko jonnude ma ɗum ɗo ko zakka mi itti, kaa ko ya ittu ɗum zakka on jonnaama hara a wonanaama. Jooni ɓee ɗo ko lanndi kon, si ya ittude zakka jonna goɗɗo, a yetto mo, awa hino, meɗen itti ɗo zakka hino geɓal mon ngal. Kaa ɗa waawi anndi a tun ka ɓernde an ko zakka ni jonnaamo tun fanka. Ɗo si tawi ya tanƴini o, so o anndi ko zakka o ƴettata, wowlan mo. Ani wano Aarabu ɓen, no woodi ton woɓɓe ko ɓe miskinɓe, baasuɓe, kono ɓe jaɓataa zakka few. Fes non goy. Anndi zakka ko tuundi yimɓe. Ko tuundi. Woɓɓe no ɓurni few. So kono si tawi ɗa anndi o ɗo, so a wi ko zakka tawa o mettay ɗum haa o toɗɗo. Ay mo jonde tun. Na ɓe, ko woni noon a anndi o to wonde ɗum ɗo ko zakkaaji ɗin. Ko zakka ittuɗa. Haray ko noon. Ka enen ka men ɗo ko heewi kon. Ay da so on tigi jonnaama ɗum wala tefude. Zakka e kona zakka fof no fota lewñude. Naam. No harmi, no harmi. Jooni, si goɗɗo ƴettiima golle, o yoɓiima ko yonantaama, a jaɓi, on haaldi, on fotti ko haa sabakaari mi yoɓete. Gollanaami ɗee golle ɗo. Tawi njoddi ndin no fanɗi. On fotti e hoore ɗum. Dagantaako on tigi ka o wujjoya e jawdi oya ndin, o wi'a jooni ɓay ko yoɓatammi kon ɗuuɗa, jooni mi wujjay. Dagataako few, few, few. Ko ɗum no hulɓini moƴƴi non, ɗen golludugol e wano Aarabu ɓen, wallahi no maapini moƴƴi, moƴƴi. Ɓay ko ɓe yoɓata kon no fanɗi haa feƴƴi. Si a tawina Allah walle hara no woodi nokku ka heɓa ko timmintinɗa ka laaɓi. Si liima noon toowa, on tigi o ŋappitay. Ɗum ne dagaaki fes, wallahi on tigi yoɓoyay ɗum ñande darngal. Ka baraaji makko rewete. Ko ɗum kadi yimɓe buy ɗo, ɓe waɗa e ngantu, ɓe inna jooni fonctionnaire Lagine ɓe wujjay. Woɓɓe no, non, non, ko wona yoɓeede kon salaire ji ɗi no fanɗi. Ko goonga salaire ji ɗi no fanɗi, kono ɗum daginanta on tigi nguyka. Si tawi a tawi ɗum an tan ko accutu. A tawi njoddi kon ɗa yoɓeede kon, arrangataama, accutu. Imma yetta patron o ha, on ɓeyday huunde kaari, ko ɗum ɗon ngurndan ko e hoore ɗum ɗo wawata yowaade ɗo. Ɓaynaami mi fenan on mi wujja. Ma mi ronka gollude ko haalduɗen ko mi ɗaɓɓano mi gollira nokku goo mi birikoola ton haa mi heɓa ko mi timminira. Mi wakkilaaki nani, ko imma ɓeydon, ma mi accita. Ɗum noon dey, ko noon tigi fanki ɗon tun, awa, ella alaa sallaja ɗo min, ey, ɗo ɓer, min ko yoɓuɗon mi wono hawri. Hara no anndi no huttude nder ton. Ɗon ko janfano, on tigi yoɓoyay few. Naam. Wa aleykum salam. Ɓuri moƴƴude on to yalto yaha. Yo yalto yaha fof. So en ɓay charte ji ɗin timma, mi juulta. Yalto yaha, so tawi juulde goo no woodi, nde renndinaali, o yaha, o juuloya toon. So tawi ɗe fof ɗe renndini, ɓe fermi, o juula ka suudu makko. Waɗi so juulide e maɓɓe ɗon, no gasa woɓɓe goo kañum no, ko kanko ɓe woni ndaarude. Ɓe inna, aha, ɓe anndataa ko no fimi ka ɓernde, wonde o filloyti. Ɓe nayi kaare mbi, kaare ndo, kamɓe kadi ɓe juulduno e maɓɓe. Anndi ara wonde o defoyi woɓɓe goo, ɗo manna ko hoola goo ko dano ka hoolaade. Wa billahi tawfiq.